Assalamu aleykum, homɓe men darde fewndo sa'i ɗo ka télévision Jama TV, wano famirɗon noon, hannde kadi Allahu Lanɗo newnani en tuɓɓodirgol ka plateau, ka wowi ɗon e ka wowa ɗon. Hannde ko alet 26 février 2023, kala ka suɓorɗon men, o weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka suudu mo. Wano men hollirno on noon, ado men hewtude ɗo, hannde hiɗen mari hoɓɓe men tedduɓe, ɗum ko association immorɗo e nder sous-préfecture Telire on. Si innama noon Telire, ɗum ko e nder préfecture Mali on, Mali Yemberen. Haray association on ko e nder nokkuure wiyeteende Darou Salam nden. Ɗon anndi noon ɗum ko district tawaaɗo e sous-préfecture Telire on ton. Ɓe hewti ka plateau ɗo, enen maɓɓe wooday ko yewduɗen toɓɓe buy ko yowiti e golleeji jokkere enɗan ko ɓe jokki e nder sous-préfecture on ton kon. Ɗon anndi noon haray na ton ɓe daaki, kono ka ɓe woni ga, ɓe eggita sous-préfecture on. Ko ɗum waɗi so tawi ɓe waawi motondirde e ka ɓe hikkori ɗon fii waawgol wallitagol jama hikkorɓe ton ɓen e baŋŋeeji heewuɗi. Ko honno noon ɓe woni motondirde jama on ga, ko honno ɓe woni wallitorde ton jama on, ko honno woni ko waɗa, ko honno woni ko waɗira, kamɓe honɓe woni ko waɗidi ton. Ɓe toolike ka plateau ɗo, wooday ko yewduɗen enen maɓɓe ko yahata wano minitaaji 60 fii faamugol ko fewndi e ko faandi. Association on no wiyee AJPDD, haray ɓe firtanay on ko honno ɗum ɗon, kono masira noon ɓe firtanay en ɗum ɗon. Ko adii kon taw en tolnay ɓe ka plateau ɗo. Télé Makareji, kippu no timmi, ko PDG on tigi ka présentation, ko min Hamidou, e kippu on hewti ɗo. Assalamu aleykum, mi tora ka junngo e ñaamo. Doyen, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Tigi Hamid, ara mi hiwrike on, welande so tawi ɗon e jam. Haray avant tout ko Diallo Abdoul Aziz, membre jo ka Action des Jeunes, chargé-ɗo ka relation extérieure. Haray mi hiwrike wonɓe e ndaarde ɗo ɓen fof, téléspectateur ɓen fof, haray hiwrama. Haray hiwrike président on, monsieur Wuri, ton e Mbour, e vice-président, deuxième vice-président, e denndaangal membre ɓe wonɓe ka Action des Jeunes ɓen. Haray mi hiwrike kadi wonɓe ka siri, ka terrain ni actuellement, ko woni feƴƴude kon ka district amen Dar Salam. Sarajo ɓe ngartu e mum. Prési Sellu, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, monsieur Hamidou. Non, ando yoɓay ko c'est le boss de Tali Ndiaga Mbaye. Si maɗe no ndaarde men immorde Parcelles ton, haray hannde ko min jogiti ga Prési Sellu, en cas so yaali ɓe ka secteur, ko chef lobby on ni. Haray beltani ko on ko jaɓuɗo yen hewtu ga, yewtoɗen ko yowiti e jokkere enɗan ko jokkannon en e nder sous-préfecture Telire on ko. Donc, haray ko menen ɓuri o weltanaade, monsieur Hamidou. Mi hiwroma, mi hiwro PDG on ɗo tawo. Mi hiwro kala connectiɗo no ndaarude en ka Jama TV ɗo. Haray ko addi men ɗo ko yewtere fii jokkere enɗan, comme tu viens de le souligner. E programme ji, haray ko huuɓi e misiide nden ton e sous-préfecture on, inchallah. Abdoul Aziz Diallo, si mi faljaali ka innde, kan kadi mo tawa e immina, Alseni, voilà, mo tawa e imminaaɓe yo hewtu ga yewta e innde association ɓen. Assalamu aleykum, monsieur Alseni. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Monsieur Hamidou, haray mi hiwrike on, mi hiwrike PDG on ɗo, mi hiwrike Prési Sellu ɗo, e koto Abdoul Aziz, mi hiwrike kala membre jo de Action des Jeunes Patriotes, mi hiwrike président de l'Action des Jeunes, Diallo Mamadou Wuri, kamɓe e premier vice-président on, e membre ɓe ɓen fof, d'Asie Foot, monsieur Diallo Ama Samba depuis France. Bien, haray o weltanaama, on tolnaama ka émission ɗo. On faami, haray hoɓɓe men ɓe woni ko hewti ɗo. On anndi ko homɓe kadi hewti, on anndi kadi ko homɓe woni ko immini ɓe. Haray weltanike ɓe ko adii kon taw en attoray Prési Sellu, kamɓe woni ancien vice-président mojobere nden. Prési Sellu, ko adii kon taw haray artane en e no sincirɗon mojobere nden non, ko hitaande honde woni ko sincuɗon e ko honno waɗi so tawi ndaarɗon tawɗon ko ma sincon nde mojobere ɗon? Ok, Hamidou, haray mi welto e question on. Fahintin mi arta e ma. Haray mojobere nden nde sincano deuxième mois 2020. Le 11 deuxième mois 2020, ka misiide Dar Salam. Donc, haray ka village ton mojobere nden créa. Après, men sakiti nde ka ca'e. Ok. Donc, haray mojobere nden no Afrique, no Europe. D'accord. Haray on haali hitaande nde sincuɗon mojobere nden non. Artane en jooni ko honno waɗi si tawi ndaarɗon tawɗon ko ma sincon nde mojobere ɗo? Bon, men ndaaru Mais tawi haray no nécessité, par exemple, menen sukaaɓe ɓen kadi, quand même waawa waɗde coup de pouce fii wallitagol, par exemple, jamaa misiide nden, woni ko mokobaaɓe, woni kaka paykoy, a faami, et cetera, et cetera. Donc, haray ɗen fewndini piiji buy ko anndanɗaa hoore ma, no nder ton, mais ɗum ɗon fof en artay ka détail, inchallah. Ok, haray c'est vrai ko on ndaron taw ɗum onon sukaaɓe ɓen ko ma wallitoɗon mawɓe ɓen. Ko honɗum tigi tigi on, ko honɗum yi'uɗon ton ko tawata ɗum ɗon hari alaa yahude, tawata ko ma sincuɗon nden mojobere ɗon, ko tawata ko suma sincuɗon nden mojobere ɗon o, si waawa wallitaade e jamaa on. Ko honɗum wonno ella on? Tawi mawɓe ɓen tun alaa waawde waɗde ma laamu ngun no mankini goɗɗum, tigi tigi on, ko honɗum ɓuri on motivude ko tawata ko laawi ɗin manki, ko lekkolji ɗin, ko honɗum woni ella on tigi tigi? Bon, premier position, nde association créano, ko yewta. Non, ado créede taw. Voilà, ado créede. Ɗum ko hono yiitidirɗon haa tawɗon ko ma tun sinco on ko? Ko no min yiitidiri taw, min waɗi première pierre on ko honɗum wonta. Parce qu'il y avait trois à quatre personnes comme ça. Ok. Donc, on lance un programme de sensibilisation. Voilà. On programme de sensibilisation ɗon non, ko ɗon base on fof ari. Ok. Sensibilisation, ko ɗum fa on, par exemple, sensibilisugol jeunesse on, yo ɓe waawu jogondirde. Ok. Est-ce que a faami? Union on fii waawugol ɓantude misiide nden, ɓanta haray sukaaɓe misiide nden, wona e tour mawɓe misiide nden. Donc, si mi faami, on moment non feno ko onon, on nayo mottondirta ɗon, nayo ɓen ko mottondirta hari tigi tigi on sukaaɓe ɓen ka nokkuure mon ton, tawi jogondiral alaa. Bon, hari jogondiral no woodi, mais par exemple, mouvement alaa mo anndanɗaa hoore ma, on ɗon no woni actif, officiel, par exemple, e programme ji sukaaɓe ɓen quoi, en fait. Ok. Yeah, man. Voilà. Yiltitoto rapidement e halfinaaɓe piiji ɗin ka yaasi. Voilà, ko onon woni ko halfina golleeji ɗi yaasi, yahugol ɗaɓɓoya relation ji e consort. Hara en attore taw ka sincugol. Haray kono waɗon, kono maɗon ko ɓeyton, ko yowiti e ko prési Sellu holli ɗo kon, ko yowiti e ko waawi on puusude tigi tigi on haa sincon nde mojobere. Way, monsieur Hamidou, aray weltanike on question mo on. Donc, ari association ji no e nder district on wonɗi fonctionde. Hari meɗen e majji kadi kono hari mi yiyaali am, mi yiyaali, mi yi'itaaki menen sukaaɓe ɓen à 100% e nder ɗin association ji. Ok, kono wonno ella on tigi tigi, hono yiitoɗon nder to? Donc, tawi miɗo yiɗi waɗde piiji buy ko yowiti wano affaire sport on. E piiji buy tawata kadi meɗen faala wallitagol ton. Tawi ɗum ɗon no metti fii seeɗa. Ok. Min tawi haray il faut min daro fii waɗugol association tawata ko fii sukaaɓe ɓen, yeruɓe amen. Mi waɗa sensibilisation. Dal, mi waawa hettude tokosooɓe, parce que on anndi so yii jamaa taw, so yii taw hoɗo ko sukaaɓe quoi. Donc haray ko ɓuri moƴƴude kon taw no lanndi taw mooɓindirgol sukaaɓe ɓen fof waɗa ɓe e condition tawata nda vraiment avancement quoi. Eyyi, donc ɗum men tawi men daro. Ɗum inchallah min mooɓita sukaaɓe ɓen fof, mi waɗa association. Mi waawa hedde sukaaɓe, parce que mawɓe ɓen kay ɓen ɗon déjà no organisé. Eyyi, inchallah ko ɗum waɗi si min darori noon quoi. D'accord. Ka haa jooni ka sincugol, donc kono marɗa ko ɓittana en ɗum rapidement? Ouais, monsieur Hamidou, haray mi weltanike on. Mi anndintina ko min woni porte-parole du gouvernement on ni. Ah, ok. Ouais, bon. Association, porte-parole association. Bon, nde wonno kono ɓe holliri ɗo ni, tawi groupe aji no woodi, mais bon, andi groupe aji, des fois haray sukaaɓe wata yewtirde comme no faalira o, walla waɗugol ko faala o, parce que no annda mawɓe e fayɓe. Ɗa waawi wonde ɗo groupe hara baabe ma no nder ton. Bon, no annda kadi groupe aji ɗin yomba. Donc, e ɓe, min ndaari min tawi, si mi waɗi association hoore amen ko ɗon ɓurata laɓeede. Donc, mi waɗi kadi association on fewndo ko anndanɗa hoore ma, piiji ɗi yomba, hay ko fewndo coronavirus on. Donc, mais alhamdulillah, ɓay tawi koko moƴƴi woni ko jama on immani. Allah walli men e affaire o waawi laataade, haa tawata jooni partout dans le monde association on no wona e mum. D'accord. Haray e nder, voilà, ko nayo wonno ko mottondiri fii waawgol sincugol association on, ɓay woni haa on heɓi idée on, nayo ɓen, on fotti e toɓɓere wootere. Ko jooni yahugol noon yewta jama on sensibilisation on, haali ɗo mo ko sensibilisation, waajagol sukaaɓe ɓen, anndina ɓe nafa tamondiral ngal. Haray ɓay o yehi e fee sukaaɓe ɓen, ko honno wonno ɗon ɓeydude tigi tigi on, ko honno wonno ɓe convainquinirde fii yo ɓe waaw arde? Bon. Ka convaincugol ɗon, ko honno wonno ɗon ɓe yewtude? Convaincugol ɓe ngol? Ɓay ni jamaanu no metti convaincu. Voilà, goo, ko haalangol ɓe ko honno woni rêve groupe on, objectif groupe on. Donc, haalna ɓe goo goo, ka éducation. Ok. E piiji buy tawata e ko village ton, tata no haani waɗde. Tawa ko sukaaɓe ɓen haani immaade. Donc, ɓee ɗoo no Sénégal, ɓee ɗoo no Côte d'Ivoire, partout no wona, mais wondaaka. Hay so tawi ɗa waawi waɗde, an tun anndi si woni district on ko 33 villages, trois secteurs. Président Cellou tun waawata waɗande mo ɓe. Kono so tawi woni waɗaama association, mo ɓe ƴetti 1000 francs waɗi, ɗi hawtindiraama ko ɗi golliraa ɗo, o a waɗanii fof. Est-ce que on faami? Bon, mais yalta, bon, ɓay groupe o waɗaama, sensibilisation o waɗa, parce que premier gouvernement on ko ɗum ɗo ɓurno wonde projet makko. Alhamdulillah, Allah waɗi réussi. Hay si fof nootaaki, mais ko yettude Allah wiyetee, parce que no anndaa nande wootere nootetee, kono buy, alhamdulillah, hannde haa yehi tawi, hannde ni final wonɗo juude ɗon on, ko préfecture ji ɗiɗi woni fottude ɗo. Ok. E Mali, kañum ma e Kubiya, parce que ko Matakaw e Dar es Salaam. Ok. Mais hannde, alhamdulillahi rabbil alamina, fof waawi humpitaade ko no woni projet on. D'accord. Prési, miɗo anndi on jaɓaali mutagol ɗo moƴƴa, même ado mojobere nde no sincede, hari mojobe no heewi no toon. Mojobe ɗen ɗe waawaali waɗde tigi tigi on golle welɗe on. Bien sûr. Voilà, ko ɗum holli hari hutaare no hakkunde peut-être mojobe ɗen e jamaa on. Jooni noon, onon ko honno waawɗon addude, hollon ɓe hoolaare fii yo jamaa waaw tawtude en? Ko honɗum holluɗon ɓe? Bon, donc, anndi si innama Action des Jeunes Patriotes, toujours, c'est-à-dire, base on no ɗo quoi. Wonande faamuɗo tigi tigi, sa inni action, jeune, a faami, wonɓe patriote. C'est-à-dire, on convoque les jeunes qui sont engagés. Est-ce que ɗa Waɗirooɓe fii Allah. Fii Allah. Est-ce que ɗa faamude? Warrooɓe kadi, hara wonaa fii yiingo. Giggol. Est-ce que ɗa faamude? Ko waɗata o ko ya warru ɓernde laaɓunde pos. A faami? Donc, association ji goɗɗi goo no toon. Ça, c'est sûr et certain. A faami? Mais wano wa oɗo association, progression mo woni e mum on, e programme ji ɗi o ƴetti ɗin, a faami? Donc, nous, ça nous va droit au cœur, quoi, en fait. Ok. Est-ce que ɗa faamde? Parce que ko ɗum ɗo waawata avancinde haray district on. A faami? Parce que si yehi haa tawi sukaaɓe fof no jogondiri, no faamondiri, donc kala ko inna mo ɓe waɗay, kala ko sutana mo ɓe wakkiloto waɗa, donc a taway ɓe to no waawi waɗde, minen kan min waɗa, min fota ka hakkunde. D'accord. Mais, en fait, si tawi onon o waɗi ko ɓe a waawaali waɗde. Mi anndaa, parce que ɗen anndi hakkunde men enen Guinée, on affaire Pullo Fuuta sifa ɗin piiji. Ɓe, est-ce que affaire aigriyaagal watta toon haa ɓe mono sifa ɗin piiji, ɓe jalousa? Ça, on n'en disconvient pas, mais toujours, on regarde des choses par derrière, quoi, en fait. Ah, ok. Sa inni a ndaaray ko woni en face ma ko. Peut-être no gasa piiji gon ton a fonsata. D'accord. Est-ce que ɗa faamude? Ko ɗum waɗi si mi inna Action des Jeunes Patriotes. Nous sommes engagés quand même. Bien. Voilà. Ɗo on alaa buɓɓondirde onon ɗe mojobe ka niwre? Wayi, monsieur Hamid, wayi min alaa buɓɓondirde. E ɓe weltani min sa, ɓe weltani Action des Jeunes, hara ko moƴƴa. Sabu noon, miɗen waɗde piiji ɗi ɓe buy faanno waɗde tata ɓe heɓaali damal waɗugol. Allah no faabi men, menen miɗen waɗde ɗum ɗon hannde. Aɗa yiwano association ƴetti ɗin, ɓe weltani men, ɓe apprécie men moƴƴa. D'accord. Jooni, si ɓe weltanii on, ɓay ko huunde wootere woni ko imminne ɗum. Hay adi mojoɓe ɗen fof wona nokku gootu, wona mojobere wootere. Waay. Mi anndaa so on ettike ndaarugol si tawi ɗum ɗo waawa e marsude. Bien sûr, wonugol nokku, wonugol wootere, waay ko huunde hannde. Ko won tun on anndi, si wiyaama hoɗo, si woni hoɗo, si woni district, haray on district no haani heɓude ko wiyetee kon trois association walla deux association. D'accord. Mojobe mawɓe. Ɗum ɗon no haani wonde à côté. Allez-y. E mojobere sukaaɓe, e mojobere sonnaaɓe. Donc, ɓe bee no waawi concentré naade golla. Kono kala faalaaɓe waɗde kadi, par exemple, no waawi hawtondirde e ɓe, annda vraiment golla certains piiji ko. D'accord. Est-ce que noon golle no yalta toon ko tawata onon e ɗe mojoɓe wonɗe toon hiɗon gollida? Effectivement. Ouais. Par exemple, ka côté reconstruction routière, on travaille ensemble. Hara ɓangata wondema ko mojoɓe. Non, non. Par exemple, wattitagol laawi ɗin, ɗum ɗon ko meɗen e maɓɓe quoi. Min golliday. Est-ce que ɗo famude? Donc, programme, par exemple, si tawi ko on to wonta individuellement, e si min ƴetti engagement fii wallugol étudiant ɓe ɓen, est-ce que ɗo famude, wallitagol taalibaaɓe ɓen ka duɗe, ɗum ɗon, ça c'est personnel pour l'association. Ɗe mojoɓe noon immotako toon, ɓe ara ɓe waɗa ko wiyetee kon sabotage, ɓe hoyfina golle kon ɗo waɗde kon. Non, non, mais yaal ɗum ɗon taw quoi. D'accord. Ka bureau mon toon, parce que mi nani ɗo onon ko ex vice-président, ko on wonno ancien on vice-président, ça veut dire que mojobere mon nde no mari, no structure, no sariyaaji no woodi, haray bureau on no timmi, haray ko adii kon taw onon ko honno hewtirɗon ɗon, ko vote ka, ko toɗɗagol tun ɓay haray président no wela ɓe dari? Bon, haray tun ɓe na président ko vice-président. Mi hiwro taw Diallo Alimou Djamiou, c'était mon président quand même. Donc, il était élu par électeur. Vote. Voilà, donc il m'a consulté, donc en me demandant de le soutenir, quoi, quand même. Et on poste, donc. Est-ce que ɗo famude? Ɗum ɗon ko volontariat, quoi, en fait. Kanko tigi noddi lan, o inni, "Ah, lan faala on nomude." Si tawi on jaɓi. Ah, donc, si mi faami, donc ko président, si woni ko président on tun votante. Voilà. Après ko hetti kon ko kanko toɗɗoto mo faala. Voilà, kanko toɗɗoto membre ɓe, ɓe o hawtidata bureau ɓen quoi, en fait. Donc, ko sariyaaji ɗin holli ɗum ɗon. Voilà, exactement. D'accord. O toɗɗotaako noon par affinité, ɓay haray peut-être président Cellou yaay ka makko toon ɓe hiira, ma hara ɓe mardi programme ji ɗi o alda e sifa ɓe, ya mo nodda tun président Cellou mo tefata anndugol si tawi président Cellou no gayna, ma si gayta. Non, enfin, avant, hay men communicatano, on se connaît même pas. Ah, ok. Est-ce que ɗa famude? Ɓay na toñugol tun. Parce que kanko mo Guinée. Min lan Dakar. Est-ce que ɗa famude? Ko tout dernièrement ɗo, ko takko ko dernier makko mandat on ɗo lannata. Ko ɗon min e makko min yiidi face à face, quoi. On tefa kadi anndugol ko honɗum waɗi so tawi o hooli on ni tun hara on. Bon, anndi wo fof no anndi bono. Kono bono annda hay gooto. Ɗum on ko exemple non. Voilà, la anndi, en tout cas, hiɗe wonduno Parcelles, mi yiyayno ɗon intéressé fotayna seeɗa yama on ton. O waɗayno activité ji buy ko anndanɗaa hoore ma no humondiri e sous-préfecture on. Peut-être haray ko e nder ɗin ɗon o yiyata o inna, ok, o ɗo ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma no hiɗi sous-préfecture on. No waawi wonde sifa ɗum ɗon. Ouais, no waawi wonde sifa ɗum ɗon, parce que kadi anndi, par exemple, woɓɓe no waawi jooɗaade, haala, par exemple, innde ma, hara an alaa ɗon. Est-ce que ɗa faamude? Ma ɗum o nanira nokkeeli goo, engagement ji ɗin, et cetera, et cetera. Donc, ɗum ɗon fof no waawi marchirde, quoi, ɗin côté ji ɗon. Mais quand même, avant, il y avait pas de connexion entre nous, quoi. Ko duuɓi jelu woni mandat président o? Bon, donc, tu vas demander le bureau. Bien, rapidement, ka chargé de, voilà, porte-parole on ɗo, voilà, porte-parole on tigi, voilà, non petit on. Oui, donc, mandat on ko jelu? Donc, premier président, on ɗon ko 8 mois wanno. Parce que hari no mi hawliri on noon nanen hari o wanno ka tawi ko ɗum non hanno, ko ɗum o hanno waɗde. Ko ɗum non o wanno, ko ɗum hanno waɗde, o wanno kadi. Ah, ok, ok. Voilà, o wanno 8 mois. E kanko, ɗum ko monsieur Diallo Hamidou. Ah, ko tokoran, y a pas de souci. Voilà. Ah, non. On tuma woni o alaa yaltutude. Ah, ok. Voilà, yahi, donc, tawi sariya no yanani mo yaltugol deuxième fois. Oui. Donc, on tuma woni o alaa yaltutude, donc yeyta élection. Monsieur Alimou gagné. On tuma men ndaari men tawi 8 mois on no fanɗi. Sana ɗum haray comme ça no yimɓe ɓe yiira golle ɗen ni, haray yomba. Voilà, on tuma men waɗi 1 an. Donc, si woni renouvelable. Voilà. Une fois ka tant que Oui, sa waɗi 1 an, si mandat on ɗo lanni, 1 an o lanni, on tuma ko élection yeyete. Ok. Voilà. Ka ko tant que ɗa gañude ɗa Non, non. Ko sa yehi, ka ko deux mandats. Voilà, ko deux mandats. Sa yehi nde wootere, 1 an. Na ko Alpha Condé. Non, non, même pas. Ok. En tuma si tawi ɗum ɗo yawti, bon, kanko monsieur Alim, o waɗi premier mandat e deuxième mandat. On tuma tawi jooni kanko, règlement d'intérieur on permettaa mo waɗugol troisième mandat, donc monsieur Wuuri ari noon kamɓe kadi. D'accord. Kono har fina humindirgol mojobere nden e yaasi, par exemple, ɗo waawi yahude e nder sous-préfecture Balaki on, ma Telir e Salambal nde ɗon ɓattondiri ɗon, yaasi gon à côté, ma e ɗiya préfecture ji, ndaaron ɗimmoɓe mon ɓen kono waɗde kon, e ƴetton ko moƴƴi kon addon. En tout cas, hawtindiron, borindiron e kona golleede kon. Mi anndaa so tawi ɗo waɗde ɗen golle ɗon, e so tawi fewndo saay ɗo taw o ñaamay toon e mbuɗɗi nder. Way, miɗe waɗde golle ɗen. Ok. Miɗe waɗde coup de téléphone. Eyi. Coup de téléphone man waɗde ni nin taw quoi. Kono noon miɗen daari fii mum kadi, inchallah. D'accord. Bien, ka sa en fewndi ɗo prési, voilà, mi arta e mon. Sinama association, forcément, no landi jama. Association ko jama on landi, au fait. Marɓe tan, marɓe mbuuɗi, e marɓe doole. Ka sa en fewndi ɗo association mo on ko njelo won ton? Bon, so tawi ɗum manti. Est-ce que miɗo waawi wujjude ka? Non, iɗo waawi ndaarude, iɗo waawi ndaarude. Voilà, so tawi no annduɗo chiffre, annduɗo chiffre no ton. No anndi association o, ko ɗum hatta o yewta ɗo chiffre. Association on ko wonɓe ɓen ka yaasi ɓuri ɗuuɗude, au fait. No, no. Est-ce que on faami? Anndi, par exemple, ɓe alaa ka nder groupe ɓen. Ah, ok. Ɓen ɓuri ɗuuɗude. Ok. So anndi no woodi woɓɓe, ɓe yiɗaa wongol e nder groupe, en fait. Voilà. Woodi kadi woɓɓe ɓe tawata, ɓe woni ka anndanɗaa hoore ma groupe, ɓe waawataa wonde e nder groupe. Donc, association o no heewi tef. Ok. Wonɓe ɗo ɓe, wonɓe ka nder groupe ɓe ɓuri fanɗude quoi, en fait. Nini président jo association kon to woni? Eyyi, no mo Mbour, Sénégal ɗo. Ah, ok. Voilà. Jooni noon, so tawi no anndi ko ga en fof wonɗen, kono association yimɓe makko ko wallitagol Darou Salam no ɓantora e nder sous-préfecture Téliré on kadi fof. Mi anndaa so ɗon humpiti tigi tigi on ko honɗum jama Téliré on ɓuri hatonqinde nini, tentiniiɓe Darou Salam ɓe. Bon, on côté ɗon, toujours, représentant ɓe no toon. Ok. Comme il vient de le dire, anndi, ko ɓe alaa ka nder groupe ɓen ɓuri ɗuuɗude wonɓe ka nder groupe ɓen. Ok. Est-ce que tu vois? Parce que ka nder groupe, il y a 189 personnes. Ok. A faami? Ko ɓen ɗo woni membre ɓe ka nder groupe. Est-ce que ɗa faami? Mais ko woni ka yaasi ko no ɓuri ɗum ɗon. Ok. Ɓe anndanɗaa hoore ma ɓe naata ka nder groupe. Mais il travaille comme il faut. Jooni hiɗo humpiti ko honɗum jama ɓuri hatonqinde ni Téliré ton? Ouais, ouais, ouais. Fewndo ɗo ko ɓe hatonjini kon, ko e ɗin projet ji ɗon wona. Par exemple, Har mi yejjiti sa yaltingol carte membre. Eyi, ngaray ɗon jooni. Voilà, par exemple, wallitagol ɓe ka janngugol. Ok. Élève ɓe ɓen, chaque année, ka ouverture ji naɓana ɓe fourniture. Ok. Wallitooɓe on côté ɗon. Donc, si ɗum ɗon yawti, meɗen mari kadi projet de reboisement. Donc, ka projet ji, donc, voilà, nini won donc, ɓuri hittude ton, tigi tigi on ko ɓuri hittude ko men hatonjini kon. Ko projet njano mo anndanɗaa hoore ma no arde yeeso, mais on ɗon mi faalano hara ko on ɗon sakkitorten quoi. Ella ala, mbeɗa yanani on ɗum ɗon. Non, na ella. Haray carte membre fala yewta e fii ɗum ɗon. Naatugol ngol ka mojobere mon ton, ɓay sariyaaji no ton. Ada tun arde fii kadi ko mo Atelier ma Darou Salam inna are tun naatira ni tun ɓay a tawi organisation déjà waɗaama. A tawa noon kala no sincirte, no anndaa ton. Donc, naatugol ngol ko honɗum woni sarti on mo naatay ton? Bon, naatugol ngol, te en taw a wonay jibinande district Darou Salam, ni. Ok. Voilà, si ɗum ɗo yawti, sa naatay kadi, a waɗay fond de caisse. Wooda ko wallinɗa, no limitaaka. Ok. Parce que fof fotata doole. Ok. No woodi marɓe million ji, no woodi hara ko seeɗa ɓe mari. Mais sa naatay tigi tigi. Kono anndirton Berkoya mari kon? Non, non, ɗum ɗon woodana men. Anndi sa inni mo beyo waɗu ko anniyi kon. Ko on tigi anni ka ɓernde kon, ko ɗum ɗon woni wallinde. Ah, ok. Voilà. Donc, so a inni mo beyo addu 10 000 walla 20 000 tawi yombata, hannde ɗum wi mo bee ko anni kon. Ok. Donc, ɗum ɗon taw ka naatugol. Mais noon, no wona yaareede noon, tawa yo waɗe carte membre. Ngal ɗo carte. Donc, carte ngal kadi noon no mari bonus moƴƴa. côté du Fouta, sa soodi ngal. Ok. Wano honɗum? Wano comme ça no tournoi woni warrude ɗo ni. Sa yehi a hewtoyi ton. An ko ɗo carte présentata. E si tawi kadi woni ka iɗa nawni, miɗo yewtidi ton e docteur ɓe ɓen ka hôpitauji amen ton. Donc si ko consultation a yahay, ɗum ɗon ko gratuit. Si ɗa jogiti oɗo carte membre. Si ɗa jogiti oɗo kadi. Ko gratuit ka laptan, ko association o yoɓata, si mi faami, na gratuit. Association o yoɓata. An on hara ko adu présenta ɗo ɓe visitete. Joni après ɓe waɗa ordonnance on, association on fawto. On tuma ɗum ɗon arayno, gouvernement on, gouvernement de l'action des jeunes on, no yewtude e docteur ɓe ɓen fii ɗum ɗo. Voilà, fii yo laaɓu, parce que so ni tun ɗa mari ɗo haray ton ko gratuit, ay jama on sikkay wondema yaltata, mbuuɗi yaltata ka caisse, yaha ka laptane ton quoi. Yaltay ka caisse, mais an, non, an andata yalti. Voilà, an on ko ngal ɗo wonɗa yaade holla. Ok, ok. Ngal ɗo, hendagol ngal ɗo, ko non woni sarti o? Ko jelu yoɓata si henduɗa ngal ɗo? No, ngal ɗo ko ngal soodete ko, ɗum ɗon. Non, ɓay inani men tun, ɓe ɗo ɓe darde ɓen, ɓe sa Dar Salam ɓen. A ɗo wawi haalude. Na ella. Men ngal o si men, si a sooday ngal, si men sa demande to ngal, ko 6000 francs CFA ni ni. Sénégal ga. Voilà, si ko Lagine, ko 100 000 francs guinéen. Voilà, fiyo jama on faamu, parce que aray ɓe woɓɓe no ndarude ɗen ko ɓe ton, ɓe annda ko honno ɓe naatirta, ɓe annda ko jilu ɓe addata fi naatugol. Donc, voilà, ɗo no laaɓi. Prési, lutten ka projet ji, en hewtay ɗon jooni. Ok. Ittugol association on tigi tigi on. Hara ko concrètement on. Kono wawɗo waɗude comme golle. Jooni ka gila association créée en 2020. Donc, reconstruction routière ji ɗin, ɓe waɗi ɗum ɗon deux fois. Faami? Ok. Donc, reboisement o, ɓe waɗi ɗum ɗon kadi deux fois. Ok. Est-ce que ɗa faamude? Wallitagol kadi élève ɓe ɓen, taalibaɓe ɓen, ça aussi, deux fois, deux fois, ka ɓe. Donc, ça fonctionne comme ça, quoi, en fait. D'accord. E ka association miɗo anndi, ka aranum, fayde sa nodditiiɗo jama on buy noototo. En yii association ji gon ton. Mais no woni yaarde non, no woni yaarde non, woɓɓe ko ton sortorta. Ouais. Ɓe fof a wata fokkutude 10, heddoya 10. Sa on fewni ɗo, mi annda si tawi onon kadi ɗon fottude e ɗum, tawata tigi tigi on, woɓɓe gono ton hara kono wonno yaadude kono ɓe martike. Ouais, bien sûr, anndi toujours, ko ɓe innata kon, wo e nder basagare tiga, à chaque fois a taway ton dottiije quoi. Ok. Mi annda sa faami yewtere nde. Faami. Parce que si tawi innama ɗum ɗo, ko fii village ma on fou, district ma on fou, ta jaɓu wontirde ɓaawo quoi. Peu importe. Kono fof woday dow yaltuɓe. Voilà, woday yaltuɓe quoi. Mais toujours waɗu ka hakkil ma ɗo, min kadi mi wanniyoto sadaka fii jama an on. Mi anniyoto wallitagol jama district an on quoi, en fait. Est-ce que ɗa faamude? Donc non, mo heɓaali on esprit ɗon, haray no manki quoi, en fait. D'accord. E doyen ɓe yaltayɓe ɗon, par exemple, so on fuɗɗodike goɗɗo yalti, ɓay on inni ko wallitagol jama on ton, ɓe yaltayɓe ɗon janngo, janngo, so on tawi ɓe maapi, o wallitoto ɓe ka on diwoyɓe ɗon feƴƴo? Eyi, wano taw, ko adi kon taw, gila association o fuɗɗi, heɓaaki yaltuɓe. Voilà, mi walla. Heɓaaki yaltuɓe. Ni ni ko wonɓe naatude, wona woni heɓaade. Non, an ka si yaltoyi. An ka si ari yaltoyde, an ka si ari yaltoygol. Mi hoolaaki noon. Sabu na association on, Andi gouverner, c'est prévoir. Jooni, par exemple, on way kono woni hoore ɗo wawi ɗum andinde jama on. Ko fiyo laaɓi, au fait. Si ɓe yalti, o wallitoto ɓe janngo, janngo, so on fotti e maɓɓe, ɓe maapi ka, ɓay ɓen ɗon ɓe diri, onon kadi on diray ɓe. Si ɓe ari yaltude, min jokka ɓe. Si tawi dalil on no ɗum andi. Si tawi dalil on ko haqiqa. Eyi. Si ɓe ari yaltude, min jokka ɓe, min lanndo ko honɗum ɓe, ko metti ɓe haa tata ɓe yaltay. Bien. On anndi village ma si hawti waɗi association, an ari a yalton hoore ma tawi ko ya yaltu, aray no waɗi cause. Aray min jokka e min tefa, min annda waɗi si on tigi yalti. Si on tigi haalni min tawi ko yaltini mo kon no jari mo yaltinde. Min annda tawi kadi ko gikkitagol tun comme no wiiretee non, e no woodi woɓɓe ara no hoyi gacce tawata ko ɗum yaltini ɓe. Min ɓeyda ɓe yewtude, ɓe waawa yiltitaade. D'accord. Kono si min etiki haa tawi annda hoore ma ko mettere fii tun waɗi si ɓe yalti. Sabu salagol jokkondiral ngal, aray min accay ɓe tout tranquille taw. D'accord. Min sanctionnay ɓe kadi. Si mi yii haray ka ɓe ɗumanni, ko par exemple ka ɓe hewti wa certaines situations ji ko, Ɗum ɗon, mi wawata wiide mi waltoto, mi wawata wiide mi waltatako ɓe. D'accord. Eyyi. Bien. À part soodugol carte membre on, ga si tawi ko Sénégal ga ko 6000 francs CFA, Guinée ton ko 100 000. À part ɗum ɗon, est-ce que cotisation no woodi par mois, par semaine, par jour, je sais pas? Non, donc ko ka fen, ko si wayi ha woni no président wuri laamori ɗo ni, ko ɗon mo ɓe addata cotisation mum o. Non, mi faamaali. C'est-à-dire ko premier, ko nde wootere cotisete. E nder hitaande? E nder un an. Ah, ok. Voilà. Ko jelu après cotisete ɗo? Non, ɗon kadi ko mi alano nanen kon tun. Ko ɗon kay ko ber ko Allah. Voilà, ala fixugol, parce que ko min on kon tun. Andi sa yi a faalama fof notoma. Na ya tegu condition ji sattuɗi. D'accord. Sa wi mo beno, c'est-à-dire koko yombi. Sa wi mo joni si ƴetti misal, par exemple, e nder hitaande nden. Joni si ƴetti chargé de communication, an ko jelu versuɗa e nder hitaande? Non, ɗon, mi wawata on haalande ɗum ɗo ni ni. Ok. Président, kamɓe ɓe alna men ko jelu ɓe. Merci. Ɓe ɗum wawi. Ouais, donc, andi toujours si tawi ɗen e suudu, a faami, ndu niɓɓiti seeɗa, andi wonɗo nder ton, siɗa naatude, kon ɗon hollata ma on to jottoɗa, ko koye mum. Ok. A faami. Mais toujours kanko, ko hollata ma ka joɗɗa ɗon, ah, si tawi hollima ka bulle woni, ɗa anda son joto goy. Mais goɗɗi no ton, wona dévoilugol quoi. Ok. Min en personne, siko sago an, hay si mi waɗi goɗɗum ka nder association, wona yo inde an note quoi, en fait. Joni maɓɓe, tawaɓe ka association ɓe nder ton ɓen fof, pay si versama haray koye keeso watte. Est-ce que fof no humpiti ko hono woni ka kees ton? Ouais, commission ji no woodi par rapport e ça aussi. Ok. Ɗon fof no mari accès information ji ɗin ka kees. Ouais. Ɗon c'est-à-dire ko PIB section mum. Voilà. Par exemple, mi hiwroɓe ɗon, monsieur Mamadou Julde Basara, kamɓe woni chef section amen o. Dakar ɗum. Voilà, Sénégal o. Donc, si tawi woni ha versama chaque fois, ɓay aray meɗe mari section tippintinta ton. Ɓenna kadi kala mo yaali hoore mum, yo ar. Section kala adday ko budget mum o. Voilà, on tuma noon si tawi woni ha ka fendi manda, comme no haalir noon. Naɓe ka trésorier central o, monsieur Ibrahima Bari, e Dar es Salaam depuis Conakry. A ko ton ɓe woni? Voilà. La hatto ngine maɓɓe. Aw. Joytiɓe muɗi. Nini ka kees ton, nini ka kees ton ko jeli wonto? No ɗon o ñawla e men ɗo. Ah, d'accord. Ah, y a pas de problème. Wonɓe men ndaarde fewndo say ɗo ka Jama TV, ko enen e mojoɓere e sukaaɓe e hikkoranɓe en e leyɗe ɗen fof tawata ko jibinande Darou Salam, en ko e nder sous-préfecture Téliré on. Haray association on ko Darou Salam tigi tigi on. Ko district Darou Salam on. Voilà. Mais est-ce que ɗo waɗa actima golle toon hara won, hara yiida e district Darou Salam on, hara par exemple ko ɗiya district ji hedditiiɗi? Ko mi jonni on ɗo kon tun, min yo hannde ko deux préfecture woni wadde ɗon fina. Ok. Voilà. Ah, mais ko ɓen ɗon meɗen tori taw Allah yo Darou Salam gañ. Mais par exemple ka fourniture école ji, ka wattugol laawi e sifa ɗi. Bien sûr. Ay ɗo wano ka wallito ɗiya district ji kadi? Bien sûr. Wano ka laawi ɗon jooni, kono ɓe holli noon fayda wana public on men woni hoosude. Jooni no waawi anndi ko kamen Fuuta no waawi wonde koɗooli ɗiɗi no ɓattondiri ɗo. Secondaire ji ɗin. Voilà, secondaire ji kono hara si ko moto, waɗa e 2 litres, hara ko teppere ɓurata yawde. Ko ɗin ɗon men udditi. Donc ɗin ɗon siɗa yaltude yaha Singeli e district wonɗo takko amen o, no uddita. Siko Salam Balde, sa yaltugol Wula no uddita. Donc ɗum ɗon, ka hoosugol laawi ko noon men warruno. Ok. Anndi sa hoosi laawol, a yawtinangol e wawi district. Ɗum ɗon fof kadi, ko tawata ko sous-préfecture on fof woni yahande. D'accord. Association o inni ko sukaaɓe ɓen. Haray sukaaɓe wona worɓe ɓen tun, sonnaaɓe ɓen kano ko sukaaɓe. Haray ka association tun sonnaaɓe no ton? Bien sûr. Ok. Présidente des femmes no woodi. Ok. Eey. Haray golle ɗen anndi sonnaaɓe ɓen, haray golle ko ɓatta ko no hitti fota ena seeɗa. Ko golle honno tigi tigi ɓen waɗde ni ni? No golleeji ɗin sa fayda mi wi ko kamɓe ɓuri woni waɗde ɗo wonde waɗde. Ok. Ɓe wakkili moƴƴa, parce que nini sa yi no wanno no tournoi no déroulude comme no haaniri no, hiɓe tawa. Ok. Sikka ka hoosolaay kam mi gayni on haalande ɗo kadi. Kamɓe defata. Si Président Sellu no jogiti ɗo tenir kum, haray sonnaajo no takko makko ɗo. Voilà, na defugol ngol tun déjà, ɓe wakkili. Ok. Fof e mum. D'accord. Haray sonnaaɓe ɓen kadi ka cotisation ɗum ko on, e ka carte je, ka fof no fota? Fof no fota. Ouais. Eey, alaa wiigol ko obligé. Mo ɓe ko no annori noon. Buy noon e men ko association ji ɓe nayi kamɓe sonna maɓɓe naata association de. Oui, ɗon kadi no woodi. Ɗon kadi no woodi, ko ɗum waɗi. So tawi no waɗa présidente de femme. Donc, min Alseni, porte-parole, si mi faalaama ɗum mannude. ko présidente de femme o mi yewtidata. Kanko yo yaata yewtida e sonnaaɓe ɓen, parce que ɗo anndi sonnaaɓe goo no woodi hara moodi maɓɓe en. Voilà, hara ɓe na wonɗo o yaata. Mais non, présidente de femme on ɗon so yewtidi, on ɗon no waawi yewtude e ɗimmooɓe makko ɓen fof. D'accord, parce que ɓe mari mercredi ko journée spéciale fii maɓɓe. Ok. Ɓe ñande si ɓe faalaa ɓe waɗa invité, si ɓe faalaa ko thème maɓɓe. Ok. Donc ko si ɓe aroyi ɓe lanndike question ji taw sokaaɓe ɓen no haani ɓattaade si ɓatto sanaa ɗum, ko kamɓe woni ko jeyi journée o. À part jomba ɓen, est-ce que kadi so tawi woɓɓe goo no faalanaade ɗon, ko obligatoirement ma taw mawɓe maɓɓe ɓen yamira ɓe fii jonna ɓe autorisation yo ɓe naatu, si ɓe naata? Ka si tawi kamɓe ɓe mari fondu naatugol, ɓe aray tun? Non, c'est-à-dire fayda ni district Dar Salam alaa mo annda Action des Jeunes. Ah, ok. Si tawi kadi kon tigi ko Fuuta woni, Fuuta ton, o lanndaaka, wano sonnaaɓe ɓe lanndaaka cotisation. Ok. Mais non, fayda si tawi ko a yaltuɗo, a faami, aray sa inni mawɓe ɓen ko ɗum faala tigi tigi, fayda mawɓe ɓen alaa salaade. Parce que fowru yii, naa ko boni jokka nder ton. Kadi no, sa yi meɗe waɗi commission chargée de la protection de la femme, ko fii ɗum ɗon. Ok. Parce que fii on ɗum, si tawi woni jooni, par exemple, min Alseni, anndi no woodi yetto baaɓe goo, on groupe créé te tun ɓe ƴetta privé. No woniri? Si tawi woni ɗum ɗo waɗaama justice no woodi, on tigi ko tongana ɓe te, mo waawi yaltinede ɗo 3 mois. Ƴetta numéro. Ƴettu ɗo numéro hara wonaa fii programme Action des Jeunes. 3 mois haray on tigi o alaa ka nder groupe ton. Ok. Si tawi ko ɗum ɗon tun o jokki, min ina mo fowto, parce que men ana bonnugol dewle yimɓe, walla ɗum addi men ɗo. Ko fii golle. D'accord. Ɗum ɗon no waɗa ton justice on, sa waɗi ɗum ɗon, awa. Huunde ɓe dal no woodi no rewata, hara na daggitagol ɗum. Si woni goɗɗo invité te ɗo jooni, miɗa anndi hombo nelete haa yettina e makko haa hewta. D'accord. O wacci ɗo mojobere men ɗon, mojobere mon ɗen haa wayi wa si tawi ko ine mari doole toon fota. Jooni noon si tawi e yewtay, est-ce que o waɗa e politique e nder muraan ɗum? Non. Ko toka politique? Non, non. Parce que si mojobere no mari doole, hara yimɓe no heewi toon, haray on, si tawi élection mairie no waɗde ni, on suɓoto toon goɗɗo, non ko ɗo bamban toon, non, non. Ɗum ɗon, min tawaaka. CD mum, ko fewndo ka DSPJ o waɗayno telire. Donc, ɓay on tuma, hari ko jeune jo amen goo woni toon, membre jo kadi. Kanko wonno président DSPJ on telire. Mais ɓay yeeyi haa ɓe haɓi toon, minen min winnduno ko hombo position min jogiti. Ok. Ko position mbo ƴettuno ɗo. Voilà. En plus kadi, min noddi kadi arɗo jaɓi ɗum o. Min noddi mo ka, min inviti mo kadi ka Action des Jeunes. Ko position mo ƴettuno ɗo? Position o, ko hono en telan e nini. Ko min noddu, déjà taw min atti min noddi kanko wuuri netere, kanko wonno ka ɗuma. Kanko ari ƴetti. E ko jeune jo amen o jogitino. Ko ɓay noon o yewti, on tuma noon min yewti, min ƴetti position amen o, Allah waɗi. Tawi laamu koto Alpha ngu, Konde ngu iwi. Tawi ɗon ko ma fuɗɗite. Ok. Ara, eray ka maire mo on nini, ɗo weltori golle makko ɗe? Bien sûr, on ɗon kadi kaka district amen jeeya. Ok, ko ɓay kaka district mo o jeeya, waɗi si weltor ɗum, ka ko sabu golle ɗe? Wona ɗum, bon. E ko minuma kon politique on, fayda men yiɗora kono waɗi si miɗo weltori. Na politique, si tawi ɗo weltori en tant que citoyen, quoi. Kadi si miɗo weltonori ɓe, ko yettude Allah. Piiji ɗin kala ko min jokki, aray ɓe tawa. Ni ka wonde yewtude ɗo, hiɓe ka terrain amen. Tawi ɓe soutenir men à 100%. Parce que huunde ɓe anndi sa waɗani, a yahay ka commune. Si mi yehi kadi mi yewti ɓe, alhamdulillah, ɓe validande men ko men landiɓe kon. Ɓe soutenir men kadi. Parce que e football o ni wona wiigol tun ko ɗum, haray ɓe ardi e gendarme, kañum e police fof ko sécurisana men. Affaire on hara violence waɗali. D'accord. Non kadi anndi ko golle laɓaɗe son tigi no. Ñande ɓe ronki on jaɓande ko fala ɗon ko on yiltoto ɓaawo maɓɓe? Non, même pas. Ok. Wallahu timi. Ko woni noon haray. Non, ko fii sariya laamu. Ko ɗum noon. E si ɓe so yiltoto toon, iwe ittay ko bambu ɗon ɓe kon ka laamu. Wona ya yewtuɗo naadama e cadre politique. Wona ɗum taw, wona bambugol ɓe. Koko men anndi enen ɗiɗo siɗen golludude. La wadde ko mi haani wadde ko, ta wadde ko aɗa wadde ko. Ya ñande noon goɗɗo e men yilti haray. Ko kanko ati yiltu. No ɓe woni ɗo e fewndore ɗo nini, si ɓe faalama ƴettutude hen mandago, on tammitoto ɓe? Non, min hewta ɗon taw. Arten ko association. Non, ko association non, tawa non. Non, ça fait partie de l'association, en fait. Anndi, développement nokkure, no tawa e ka suɓugol maire ɓe. No tawa. Ça, c'est sûr. Développement nokkure, so on suɓali maire jo, là, hoore ma, no woni très d'accord no ko là, je viens suɓori ɗum affaire siɗɗoyagal ma, affaire oɗo ko parti ɗum ni. Menen mi o wata ɗum annude. En fait, ɗum no tawa e association. Jooni ɗo, ko lamminiraaɓe par urne. Est-ce que hiɗa faamude? Donc meɗen weltori ɓe. Fii on ɗum ɓe souteni sukaaɓe ɓen. Est-ce que hiɗa faamude? Kala mouvement mo sukaaɓe watta toon, ɓe ara ɓe présente o, ko ɓe waawi apportude o, ɓe apportana e men kadi. Est-ce que hiɗa faamude? Si ko affaire de kaydi kadi men faala, ɓe feƴƴana e men haa men heɓa autorisation o. Donc, ça compte. Est-ce que hiɗa faamude? Mais ça veut pas dire que haray, si tawi, par exemple, côté politique ari, on va courir derrière eux, quoi. Non. Menen, association ko apolitique. Voilà. Ça, c'est clair et net. Ɓe fof ɓe anndi. Doyen, association mon on tambitotaako tigi tigi on politique o? Waawi politique o, men alaa e on. D'accord. Haray janngo, janngo, ɓay ɗon anndi association no lanndi mbuuɗi e ɗuma, si élection hewti ni, ɓe ari, ɓe salminiri Prési Sellu 5 millions ɓe ni, hey, haalan mamɓe ma ɓen, yo ɓe wallito lan, on jaɓay? Ko ɗum mi ari expliquangol ma jooni. Ah, d'accord. Association o arda fii yo corrompe. Est-ce que hiɗa faamude? Woni ko politicien jo hombo tigi de, si ɗa faala, addu 500 millions, 100 millions. Est-ce que hiɗa faamude? Et cetera, et cetera. Association ko apolitique. Ça, c'est clair et net. Ɗum ɗon ka article ji woni quoi, en fait. Nini so ndaari golle kon ɗo waɗde kon, e no jama on jaɓɓorde golle ko on no waɗde kon, ɗon tañini ɓe weltori on? Ouais, ça c'est sûr. No weltora, parce que si tawi yehi haa jooni hay wonaa ɓe Maali ɓe woni haalude fii action des jeunes, ko Kubiya nanata e Labe, et cetera. Donc, ça veut dire que ça progresse, quoi, en fait. Ouais, c'est ça, quoi. D'accord. Fewndo say ɗo ko tournoi interdistrict yehi haa o memi district jeyaaɗo e préfecture goo. Est-ce que janngo janngo ɗo waawi yawde kon kano on président jeunesse Mali on fop, DPJ on, innon tigi tigi on, on faala yo jonni on organisation tournoi inter-sous-préfectoral on? Ouais, ils sont les bienvenus, hein. Meɗen. Non, si tawi onon tigi on yahay, mais si meɗen faala, men yahay. Yawde inno mo hannde ɗo, on faala yo ɗowtu on, on faala on ƴetti en charge organisation. Bien sûr, bien sûr. Anndi taw, par exemple, wo ko kuɗum tuggorte haa kewum heɓo. Est-ce que hiɗa faamude? Sa faala essayer de, au tournoi ɗo, je vais te dire. Ko honɗum attora? Ko Bundes. Petit Champ. Petit Champ. Fuɗɗora. Yehi haa ɗum ɗon accita, ara ka Grand Champ. Est-ce que tu vois? Donc, no yarat ka kadi haa mema préfecture on fop. D'accord. Inchallah. Ko ɗum ɗon woni objectif on. Lutten ka tournoi ɗon. Tournoi on ko mo combien d'équipe? Bon, tournoi on limitanooka. Limitanooka équipe ji ɗin. C'est-à-dire, ko lettre de naɓete. Si lettre on naɓaama, nootiiɓe o, ko ɓen ɗon wona ƴetteede. Est-ce que hiɗa faamude? Par exemple, ɗo, hiɗen marno 14 équipes ka début. Mais wonaa 14 on fof nooti. No woodi ɓe nootanooki. Ko 14 faalano ɗon. Voilà. Convocation, il y avait 14. Mais wonaa 14 on fof ari quoi, en fait. Est-ce que hiɗa faamude? No woodi ɓe araali, par exemple, côté Salambande to, no woodi ɓe araano. Mais Daara Ñannu, ɓen ɗon aruno, Matakao Centre, et cetera, et cetera. Donc, il y avait trop des équipes, Daara Mere, Madina Diganaji, Telire Centre kadi arano. Voilà, donc, mais hatta là, ko ɓuri welde ko. Tournoi on honto fewndi? Tournoi on hannde ni, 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 ni. Hiɗen ka, ko Daaru Ñaami Kunta. Hiɗen ka final. Nane hari hiɗen ka premier mi-temps, mais j'ai pas eu le résultat si tawi Daaru heɓi but taw, e si heɓaali, kono ko men toroto Allah ko yo Daaru heɓu but contre Matakao. D'accord. Ɗum noon Daaru ko e nder préfecture Telire on? Daaru ko e nder préfecture E nder sous-préfecture Telire on. E nder sous-préfecture Telire on, e ka préfecture Mali. D'accord. C'est-à-dire ko caangol woni hakkunde amen e Kubiya. D'accord. Ah, caangol woni hakkunde amen e Kubiya. Ko ɗum waɗi si meɗen waɗde tournoi ji, ɓe Kubiya ɓen, ɓe aray, voilà, ɓe Mali ga ɓen kadi ɓe aray. Donc, ko hakkunde quoi, no weli ha. Ni ni final o no joué de. Voilà, région to, min hewtini on to numéro téléphone ɗo waawi min humpondirande e doyen on. Min ndaara si tawi ɓe waaway kamɓe kadi ƴettude konngol ngol ka émission ɗo. Ɗo e ɗum ɗen anndi, alaa ko satti ɓuri mottindirgol jama wonde e maɓɓe hara ella alaa waɗde. Ko ella honno wonno fotude ka association ton? Bon, ellaaji ɗin, Ɗo anndi tun, si tawi woni yimɓe fotti, des fois sonkete, mais menen mo kala arata e jikku mum. Kono menen, alhamdulillahi rabbil alamina, parce que sa faalama natude, min haalante taw ko ɗum règlement d'intérieur o. Ok. Si tawi woni kadi a, on tigi ari waɗi problème, wona yo hedditiiɓe ɓen fof ar e sonkudugol e makko. Ok. Justice no woodi. Donc, hara ko ɓen ɗon noddata on tigi, naɓa mo ka justice ton, yewta mo. Si tawi woni o jaɓaali, on tuma ko sanction on arata. Si tawi woni on tuma men tawi ko ɗum ɗon tun woni golle makko, min namo yo fowto, mais alhamdulillah, ɗum ɗo mi alaa heɓude ɗum ɗon. Ni. Ɗum haray tigi tigi on ka association ton, si mi faami, sattende nden ɗuuɗa. Ouais, no woni. D'accord. Haray mi tanƴini télé ma ka régie to ɓe taade ɓe ndaarno ɓe humpondirana en e duwan immorde Genève to. Kanko kadi o ƴettay konngol ngol ka émission édition spéciale ɗo ko yowiti e mojobere wiyeteende AJPDD. Kamɓe kadi wooday ko ɓe holli en anndintinay ko miñe maɓɓe accino humpondirde ɓe yewti men fii mojobere nden ɓawto ɓe waddude lan e relation miñe Président Cellou Kawtala. Premièrement taw haray ko yo haalane ɗon taw comment va le score, parce que miɗo yiide Dar Salam no jubilde, mais on ne comprend rien là. Voilà, menen ko min faala taw ko trophée on ka amen ton. Voilà, c'est ça qui compte quoi en fait. Voilà, haray yiɗitoto ka terrain ton ɓe holli e wondema hewti ka ɓoggol. Assalamu aleykum, doyen. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko jaɓuɗo e waaw ma kodude ka émission édition spéciale ɗo ko yowiti e mojobere Dar Salam nden, ɗum koye nder sous-préfecture Téliré on, ka nder préfecture Mali Yemberen. Haray ka sayon fewndi ɗo, équipe mo on hewti ka plateau ɗo, min waawi yaadude e ko yata wano leer e ko fawi seeɗa. Kono miɗo darde mo kala darde téléphone on, haray final on ko ni nuna joué de. Mi anndaa si ɗon humpiti score on ko ɗum fewndi ton. Naam, haray je me présente d'abord, ko Diallo Amad Samba, haray PDG Agi Foot ton, haray ko non woniri, meɗen suivude huunde nde près, haray ko yettude Allah, haray fewndo score on ton ko 0-0. Mbiɗa en direct ka terrain Dar Salam. D'accord, haray ko premier mi-temps wona ka tayre ɗimire nden fuɗɗike? Non, ko premier mi-temps wona taw. D'accord, haray information ji ɗin no wonɗon hendorde ɗon non, mi anndaa si tawi équipe ji ɗin hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo ko hombo tigi tigi on domini fewndo saay ɗo? Ah, fewndo tigi tigi on no men woni e hendorde résultat no woni yaade ni tigi tigi on fewndo haray Mataka waray no jogani Dar es Salam moƴƴa, kono noon haray ɓe waɗa taw hay huunde taw pour l'instant. C'est l'information que je reçu. D'accord. Ɗin information ɗi welta précis, c'est lui. Y a pas de problème. Haray kono woni PDG mojobere nden, haray mi anndaa ko ɗum marɗon ko hollon mojobere, fii mojobere nden, parce que ɓee ɗo ɓe yewti ko yewtete kon foppu. Haray onon kadi ko honɗum marɗon ko yewton membre ɓe ɓen? Ok, haray toujours ko weltanagol membre ɓen foppu, haray membre ji Action de Jeune kala ka woniri pays ji ɗin jowi noon ka section ji ɗi won ton foppu, haray ko weltanagol ɓe. Haray weltano ka toujours membre de la commission d'organisation ka Agi Foot ton, wonirɓe ka terrain ton ɓen. Haray ko yettude, mi weltano kadi ɗon, en même temps haray radio Mali on, mi hiwro, mi weltano ka toujours kadi en même temps radio Kuuɓi ɓe fof maɓɓe ɓe ton en direct ka terrain Dar es Salam pour l'instant. Haray en même temps bureau exécutif on fof e directeur d'organisation to maître Moukhtar Diamiou, haray ɓe fof mi weltanto ɓe dal, haray vraiment ko journée wonɗo spécial pour organisation, franchement dit. Haray meɗen mooɓi ɗo fewndo ko environ de 2000 personnes fewndo en direct ka no ka terrain Dar es Salam ni ni, grâce à Action de Jeune, c'est la jeunesse qui s'exprime. C'est la jeunesse qui s'exprime, ko ɗum holli tigi tigi on. Hiɗe fewndo saɗo ɗon joyti jeunesse on. Est-ce que ɗum ɗon ko tawata hannde on nombre sukaaɓe ɗon fof no hewti ka sar ton? Est-ce que ɗum ɗon ɓurta on jonnude doole fii ɓurtugol wakkilagol? Ah, ko yettude Allah, ɗum ɗo ɓeydanmi wakke, ko ɓurta mi ɓeydande on courage ɗo, ka ɓuri men ɓeydande on courage ɗo, ko tawi hin fewndo nder sous-préfecture Téliré en fof, wonaa sukaaɓe tun, ila e mawɓe fappu mum, no ɓaawo organisation ji ɓe wallitaade fii no huunde gila o tournoi fuɗɗi haa hewti ka hewti ɗo. Haray toujours mi weltanto ɓe toujours kadi département éducation kadi mi weltanii ɓe kadi toujours ɓe fof maɓɓe hiɓe appui huunde moƴƴa fii no huunde yaara. Haray c'est à remercier, encourager. C'est pas facile à trouver. Voilà, en anndaa tigi tigi on ni taw ko hombo foolata hakkunde équipe ji ɗin ɗiɗi. Kono mi anndaa haray kadi deuxième édition ma tournoi hikkotooɗo ɗo on, haray ko honno wonɗon, ko honno no miijorɗon ka on ɗum ɗon taw ko haa seeɗa tawi oɗo si fuɗɗoɗon miijaade fii tournoi goo kadi? Non, non, inchallah, chaque année mi waɗay ɗum, haray huunde ɓeyda développude ko mi woni wugganaade fewndo troisième édition, parce que oɗo ko deuxième édition ni mi wanno année passée, haray ko tournoi préfectoral on, Mais woni ugganaade si ko jam, année aroowo haa ka régional si ko jam. Inchallah, haray meɗen préparade fii mum, min contacti DPJ Mali on e département ji ɗin fof, ko fewti fii sport on, directeur préfectoral des sports on et tout, e directeur régional des sports, haray ɓe fof min interpelli ɓe fii projet on, haray année passée si ko jam, troisième édition haray ko régional wonata si ko jam, inchallah. Voilà, koko yewtuɗon on, on lanndi doole foto e na seeɗa, mi anndaa ko doole honɗum joytuɗon fii waawgol organisugol on tournoi inter sous-préfectoral ɗon. Eyi, inchallahu, hara meɗen jogii partenaire ɓe, meɗen gollidude maɓɓe nin ila e o année ɗo, haray desuɓe ila e entreprise buy, yiɗuɓe ɗumannaade honno o sponsorise amen, ko watta to wano noon, haray haa ka Feguifoot, fof mum hara meɗen jogii partenaire ɓe, desuɓe tambitaade projet on si ko jam l'année prochaine, inchallahu. Voilà, haray sayu mo happanaɗen on no muuto tun, mi anndaa ko ɗum marɗon ko waynondiron ɗon. Haray toujours mi weltanto on toujours haray e ɓe wawɓe seenaade toon représenta Action de Jeunes Patriotes, haray jeunesse Dar es Salaam fof e mawɓe Dar es Salaam fof, haray c'est ça, haray ko ɗum mi wawata wiide tigi ɗo, mi weltanike ɓe, haray union fait la force, inchallah, kala ko Allah e ɗo to ko ɓural. Ko weltanaama itti Genève. Merci, merci beaucoup vraiment. Voilà, hewten ka plateau ɗo, hari ɗe wondi e PDG on tigi tigi. Ɓe yewti ɗo, hari ɗen, voilà, nane mi lanndi ɗon fii tournoi inter sous-préfectoral on, PDG on confirmi ɗo. Voilà. Si tawi ko yani firtaali ko saati ko arata kon, haray on mottindira e sous-préfet ji ɗi Mali to. So Allah jaɓi. Ɗon anndi goɗɗi goo no toon wonaa ya haalu ado hewtude. Mais voilà, fonndo ngon no ɗon. Ɓay fonndo ngon no ɗon. Allah waɗi, donc, Bappa Amadou souligne mo, donc on le confirme. Inchallah, ko torotoɗen Allah, ko yo Allah wallito affaire on ɓurta yarude yeeso. Ko ɗum ɗon, donc. PDG mo on ƴetti konngol ngol, ɓe tekkidi ko yewtuɗon ko. Ouais, merci. Porte-parole on. Ouais, vraiment, min hettike ɗo ko PDG o yewti ɗo kon. Félicitation e maɓɓe. Vraiment, c'est l'homme fort. Yeah. Si ɓe yewti, si tawi ko ɓe yewti kon, ko ɓe watti ɗon, si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi, haray ɗum ɗon ɓe waɗay. En tout cas, dow yewtugol fii émission on fof waɗaali 1 heure temps. Vraiment, min yewti, min kali, min fof, min liggintini. Ɗum ɗon. Ɓe lanndi lan sila anndi président, min mi anndaa ɓe. Ko adde mo anndanɗa hoore ma ni. Voilà, ɓen ɓe won ma yewtude ɗum fof, haray no reconnaisse ko aden jo kelluɗo, wakkiliɗo, parce que, voilà. Mo waɗde kadi jama o yew. Wonaa hannde kadi o fuɗɗi waɗde, mais ko gila association o wooda, tawi jooni no ɓurti quoi, parce que hari sifa ɗum ɗo fof harata on tigi faalete waɗde, mais si association o no woodi ko ɗon ɓurata yombude. Mais vraiment ko neɗɗo kelluɗo. Voilà, à part ballon on, président o yewti ɗo mari projet moolanaɗo ni, en arta e on projet ɗon aɗa wayndirde. Ouais, projet wooduɗo on. So Allah jaɓi o débita yontere hannde. Mais ɓay porte-parole gouvernement ono ɗo, mi accita e mo, o lansa aray affaire on quoi. Aray ko no woniri. Projet on ko maison de jeunes. Ok. Walla wiyo maison sociale, walla wiyo maison d'accueil quoi, en fait. Ok, ok. Haray ko ɗum ɗo woni projet fuɗɗotoɗo yontere hannde si Joomiraaɗo on jaɓi. D'accord, ko cotisation fuɗɗoto ka ko darnugol ngol? Darnugol ngol, cotisation o waɗaama. Terrain on heɓike? Jokka kadi, terrain on heɓike. On soodu ka on okka? Ko men okka. Ok. Ko menen jeyi fayde yo wiyo. Ah, ok, ko membre joka tawaɗo ka moƴƴo berto on okki on ka ko laamu ngu? Ko, bon, ko ka nder centre amen ɗo, ko ɗo woni waɗde. Donc, ɓay men ari, ko président de district, kañum e jeeɓe ɓen ka ɓaawo Gumu. Ko ɓen ɗo yewtidete. Ɓay kadi koko huunde ɗumaninde. Yewtidete ka o yewtidi e maɓɓe? Mi yewtidi amo. Ah, ok. Yaha kadi ka sous-préfecture. Yaha validoya ka préfecture. Ah, ok. Ara ɗum ɗon kadi fof waɗaama jooni. Ko ari ko ɗo tournoi woni. Ko ɗumanni woni, ko ɗumanni yontere hannde si Allah jaɓi. Ko mo booli on koccu. E mo siwo ndiyan, inchallah. Kaka centre ɗo watta ka ko Dar Salam? Ka centre Dar es Salam. Ah, ok. Centre Dar es Salam. Dar Salam on ko centre woni ɗon? District ka centre sous-préfecture on ko Dar Salam? Non, non. Ah, ok. Village, centre district on quoi, en fait. Ok, ko ɗon woni waɗde. Voilà. Ko Dar Salam woni ɗo waɗde maison, salle, maison d'accueil. Ouais. Y a pas de souci. Haray mi weltanike on telema ɗon, doyen. Haray en dida e neeɓata. centre d'accueil, hara si mi yehi toon, ko toon mi weera. Voilà, min ɗaɓɓanama chambre um ko wona ɗon. Hara si ɗa arde. Hara na e o président Sellu ina ɓay hara e Hajja Aissatou no ga. Min ala ni jooni, donc hara si tedduɗo ari no woodi kawɗo man. Hara sa président Sellu en, so tawi on tigi ala toon, jon galle on ala toon. Voilà. Ko goɗɗo tedduɗo ara, hara no woodi. Lancay appel e mawɓe wonɓe ko village ɓen, par exemple, neniraaɓe ɓen, ara e jiwɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, mo ɓe yo ar apporta kañum kadi doole mum ɗen on côté ɗon. Meɗen anndi no maɓɓe no wowi waɗde. Parce que budget on ti waalike. Budget on waalike, donc ko didugol ngol heddi. Ndiyan ɗan e mo kala koccu e ɗum, voilà, e sifa ɗin piiji. Voilà, ko ɗin ɗon piiji ɓannete quoi. En fait, haray fof no noddita fii wallitagol, haray muran ɗum no ndu yaara comme ça se doit. Yalla newnu tawna en. Doyen, haray saay mo happanaɗen hewti, mi annda ko ɗum faalɗon ɓettude ado wayndirde. Way, avant tout haray mi weltanto moƴƴa, weltano kadi haray téléspectateur wonɓe suivde ɓe. E fof dal. Weltano kadi haray association on, e membre de association on fof. Haray kadi projet fokkintinaɗon ɗo, haray meɗen toro Allah subhanahu wa taala yo newnu, laato e hoore jam moƴƴere. Haray andintina kadi e association ji ɗin fof ka district amen, inchallah, kala wonɓe suivde ɗo. Haray comme no lettre ji ɗi yehirno noon, tant que chargé de relations extérieures, haray inchallah hewti, haray toujours inchallah meɗen andintini ɓe, inchallah. Donc haray ko ɗum ɗon, haray weltanike fof, e Allah subhanahu wa taala waɗan en jam. D'accord. Ka si woni haalanama darnede, si hewti ka inauguration, Jama TV yahoye tawde ouverture. Inchallah. On ndaray no men yara. Y a pas de souci. Inchallah. Wande hannde ko radio Mali, radio Kubiya won toon. Ouais, la radio Masalla jaɓi aray ko Jama TV aroyta. Si Allah jaɓi. Couvre événement on, inchallah. Y a pas de souci. Président, ko ɗum ɓettoton ɗon? Bon, ko ɓettata ɗo haray, c'est très simple. Ko kala ko yewta ɗo ko tawi haray rewla laawol, nanirɓe autrement ɓe haray meɗen tori yaafuye. Ɗum ɗon taw ko goo, deuxième de chose, haray mi hiwro ɗo président o, président Action de Jeunes o, le vice-président Hamidou depuis Côte d'Ivoire, e Diallo Amadou ɗo, Bappa en, haray e kala wonɗo en suivude, haray ɓe fof ɓe salmina, haray jama miside district Dar Salam ɗen, yo ɓe wakkilo ɓe mottondira yontere hannde, haray ɓe wakkilo ɓe ɓanna koccu, ɓe ɓanna kaaƴe, ɓe ɓanna ndiyam, masonɓe ɓen heɓa no ɓantira, haray maadi ndi. Inchallah, haray didugol ngol, ɗum ɗon ko yontere hannde, haray ko teddungal fof, haray fof no noddita kadi. Wallitagol. Onon kadi Jama TV, si tawi no woodi ko waɗanton men ka kees, haray meɗen habbi. Y a pas de souci. Min profitata ko tammon ɗo, mi hiro Aissatou e Bobo. Voilà, chef lobby o leyto, y a pas de souci. Oui, porte-parole. Oui, haray mi weltanike on battan invitation o. Mi weltanike membre ɓe Action des Jeunes ɓe fof. Mi weltanike kadi PDG Asi Foot on ha joni, monsieur Diallo. Tawata ko kanko yewti ha ɗum ɗo fof, mi wawa arde min jooɗo ɗo, mi yewta e fii Action des Jeunes. Weltano, mi hiwro ɗon kadi madame maɓɓe. Parce que so nani monsieur Diallo ko madame Diallo. Ah, ko madame Diallo Aminata. Ouais. Kamɓe autorise ɓe ko hara yewtugol ka appel ɗo. Voilà, haray mi weltanike ɓe, mi weltanike monsieur Diallo Hamidou, mon grand frère. Haray ko neɗɗo mo anndanɗa hoore ma min on, vraiment ko grand jo am mo anndanɗa hoore ma ko nene goto am. Ko grand jo men. Kanko premier vice-président on, kañum e deuxième vice-président monsieur Mamadou Kali, e chef section on Sénégal, mais surtout président on, kanko Diallo Mamadou Wuri. E kala membre jo wonɗo men suivude ɗo, e kala téléspectateur jo Jama TV. D'accord. O weltanama, e weltanike jama wonnoɓe men ndaarde fewndo sayɗo ka Jama TV ɓen fof ka édition spéciale. Mi annitini en tun hari ɗe wondi enen e mojobere sukaaɓe Dar Salam, haray ko AJPDD, ko kamɓe woni ko immi fii ɓantugol nokkuure maɓɓe nden. Déjà on faami ko ɓe yewti ɗo kon, haray ballon on kadi ƴaanal ngal no tawa e ɓantugol nokkuure nden no rewre ɗon. Haray ɓadde golleeji toon buy ka laawi, ka laptaneeji, e golleeji buy. Haray ɓe fokkintinde kadi chantier moolanaaɗo, haray ko ɗum waɗi e jama telire on e jama aduna on fof kala waawɗo ɓe wallitagol, haray mo kala ko Allah nenani ɗum no toraaɓe wallitagol, parce que hannde si en inni en habbora e fof laamu ngu, eɗen anndi noon no laamu Guinée ngu wayri, inta ɓe wakkilaaki, kono ɓe wakkili moƴƴa, haray muraad ɗin yuppitoto tigi tigi on. Haray e weltanike ɓe, en tori kadi noon jama ɗiya sous-préfecture ji ñembuɓe waɗa sifa ko ɓe watta kon fii quand même no ɓantora. E weltanike ɓe fotayna seeɗa, PDG on ɓaawo ko caméra ji, mi yaral tawata, y a pas de souci. E voilà, DG kadi hewti ɗo jooni. E weltanike ɓe, mais en anndaa ko ɗum ɓe addori, kono en annda e jooni. Haray association kadi weltanaama, président on, PDG on weltanaama, fotayna seeɗa ko tawata kamɓe kadi ɓe facility o émission ɗo. Présentation ko Hamidou Diallo, en e Sadio Yaro yaɗi.